Assalamu alaikum. Hande bo min kolliton noy bangal artiste min goto salori ha Marwa wonete Dadi Bel. To ngam majum association collective des artistes du Sahel hawti doftimo ha bangal mako wonete a kas. Bangal man salake jam kodumi naral artiste ha Marwa hawti nyotini limce bodde nandude ngam dofta artiste wonte Dadi Bel. To ngam majum min wonte Mohamed Lamine promoteur culturel dofto al adaji yimo men ha Sahel ha Sel Jam TV kala goro lewru pat malla bo sappo e jobre lewru pat on daran ko sali do yimo men Sahel malla min kolitan ko min kawti min gewtidi be gimo men Sahel. To ngam majum kala altine be jum'are bo pat on keban to wodi gurtindo gimol kesol ha yimo men Sahel. Ngam majum abonné do chaîne amin do YouTube wonete Sel Jam TV on cendirta be habar yimo men Sahel. Mohamed Lamine.
min godi haji Useni a ƴummole a daro tadi en telanale dati bella comme machine maɗo hellana dati bell aha merci tak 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 mantu mantima daji Maria Maria daji Maria mantu mantima ci chachari chacho sana monetele majuma ega maju penda daji bela Maria mingodi haja banta jule madadi dia ayula babanci na tenga nimero tari mapanhangeto mitami ondari mariage Dadi Bell no salori ngam majum on tamilargo mariage di artiste en fere ha chaîne amin do YouTube wonte Sel Jam TV malla bo ha page amin Facebook wonte Sel Jam TV ton abonaki ma on abono ngam ta goddo wara yewta on min wonte Mohamed Lamine promoteur culturel e nongondi be cameraman Sel Jam TV Mohamed Ibrahim Andrado Ahmed Kingston min ngetti on sey c'est very warande